eyyi Oumar Allah jarama Seydi Koumé ko idi fo mbiɗa yetta Allah mbiɗa jara Mouhamadou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam yettude nene kane baba mi salmini musidɓe heɗotoɓe en ɓe e faaɓe heɗaden foof mi salmini kilifaɓe aada e kilifaɓe diine e moƴƴuɓe ɓe joguiɗen mumen yakare koto Allah woni eɗen puɗɗoro bisimillahi rahmani rahimi yo Allah wallen gaynere alhamdulillahi rabbil alamin min bondi Dabo tawi namɗa ko hol min mbiyete ko bondi cama Oumou Hani Bongo Thiayli Mayram Coumba Mody Mbaye komi tanum calam Boubou e ceedel Boubou jaam Boubou Doka komi tanum hamme Amina Coumba Mayram Ali Bonko Joyre sawo yiiɗe Matam gandam ma Mayrella namɗa ko foof ngal ɗo namdal ɓuuri wadde mi intéressé min horam sabu ɗum nde gartumi e leydi he mi arani wadde politique alhamdulillah on satu mbeɗa ari mbeɗa adi haalis mbeɗa wonde miñam kadi aɗa andi ɗum ni Idrissa on satu wiye kañum fawi junggo e hunare foof pour kalis eɗe mellitimi hen kadi no jiɗirmi foof par ce que meeɗi dañde saaha woodi biɗon an oɗo ne waɗa politique ne bonna kalis o haymi so yeeyi kam waɗi politique ala ko bonnata kanko jeeyimi jeeyi ko joguimi ko bon on satu yo Allah yurmo yaafomo on satu nde garmi mi yiiɗa politique mi waɗata politique garmi ko yidde wadde projet ndema mi waɗa guesa tawa yimɓe funarnaɓe fof ne keeƴa hen wonno on satu mi tawi eɓe mbaɗi Chinese ko wiyete guese maaro ko kono noon gueɗe ɗe kejjani mbiɗa jogui kalis mbiɗa jogui pinal Allah wallimi sayeden wonɓe ɗo ɓe foof goni sehilaɓam par ce que woɗi saaha ni kala moɓe jiɗnoɗo ƴettede ligguey so ronki dañde ligguey o arata koto am ga mi yaha mi ñagono ɗum walla yahata Idrissa Mignam ñagono ɗum ƴette ligguey kaldume mabɓe ɓe mbaɗnimi GIE ɓe mbaɗnimi foof ha gasi eɗen jogui ɗon boowal ngal ko enen jeeyi mawɓe jeeyi par ce que ko boowal Yaya Olel ko guesa Yaya Olel ene wiye Joñel ha yetti guesa Habiyel Mam Habi woni Mamoun Mamadou Malal Dabi o jibindo yummakko jibindo mamakko gorko ɗon woni yewmande 30 et quelques hectares namdimi ɗum ha jaaɓa heddi waɗe déménagement politicien ji bonni mbi gartirmi ko yidde fawade dow mabɓe mi haalta inde mabɓe kono noon aɗa foti andude politicien ji on satu mawɗi gonɗe e hunare ɗi ɓe jaɓɓi nden on satu Abou Diaw Allah waɗi ko sehilam ko cukalel kono noon ene fini kadi ene suusi min jaggotori min jaadi ha Matam min jaadi ha Kanel min jaadi ha Sinthiou Bamɓe on satu Kali Talla woni toon Kali Talla wi kam mboni mbiminama o wi moftu kalis ma mi ñamata worti ko ñammi hen ko par noon ɗo jaami fof mi yenat worti ko ñammi hen ko mi yiiɗa han kadi ñamde kalis ma mawɓe mon gari ɗo mbi woto mi ñawane kayitaji ɗi par ce que ittuma ladde adduma ɗo tan ko yidde honade e dow mabɓe mbimi ha o yaha mbimi hol mawɓe am mbimi noon o ala haymo pottuɗon mbimi ha on momi potti kaari o wi on ne jeeya hen ko on ɓe leeli ari ɗo te on mi yahoranooki ne waɗa ɗum woni projet o jooɗi donkumi dañde sayed mbaɗantama ménager tawa ala kayit délibération mi ronki dañde délibération jooɗimi hankkadi kalis o mbeɗa ñaama mbeɗa waɗa e peenuji goɗɗi hankkadi ha kalis o fuɗɗi ustade caggal mum noon mawɗo amen goto nen ɗon mawde meɗen bamon onon minen ko mawɗo amen ne wiye Samba Sel o wi kam arta mbaɗa politique mbimi ala mbatta politique ko bonande politique gañu politique ko gueɗe kewɗe nden politique mi waɗani politique o rewimi mbi mbatta politique nannimi politique noon ko nder ñande ɓe pi Mbaye Kassé aɗani Mbaye Kassé de anda Mbaye Kassé mataw piimo ko nde événement Mauritanie Sénégal waɗi nde aɗa andi on satu to leegal mum to e leegal amen ga foof aɗa andi e leyɗe wuuro ngo foof galleji safalɓe joguinoɗi aɗa andi safalɓe nawta enen wuuro men en piyani safalɓe mbiɗen ko yo safalɓe gaddu bagage uji men jolnude e charrette aji nawtude ɗumen haade ɗum maayo joni noon galleji ɓe keddunoɗi moni fof ne suuɓo galle Mbaye Kassé nangi hen boowal goto galle goto wona hay galle ko teere tan waɗi cuuɗi huuɗo o nangi o soppi bamamɓe gueloɗe ɗooje foof o addi on waɗa galle ɓe mbi hol sababu Mbaye ne immo leegal mumen e yaaha leegal toroɓɓe ene waɗa toon galle toroɓɓe kañumen kandi hebde ko galle
ɓe ndende politicien men gondi ɗon ndi mawɗo meɗen goto soodi gasoil hokki sukaɓe leegal toroɓe yo duppi tuwaji makko ɗe ɓe duppi tuwaji ɗi ha boni ha wonti dondi mbimi min noon ɓe feltinade politique par ce que mi accata ma bone fiye e tambe tawa darimi hen mbimi kala piiɗomo fiyami gonmi sippirde mabɓe eɗen jogui mawɓe noon ko ngata wutta en ɓe puusami kono noon soɓe jalti tan kadi ɓe jaaha ɓe kaltoya ha en goto ɓe noddimi ɗo Bolor Mamadou Keneme ɗo ɓe mbi kam mboni mbiminam mbi minen noon min jinno ko goppa min piye Mbaye par ce que Mbaye alda e men tandas nden ko hakkude Abdourahim Agne on saato e Mathiar poɗiranno section o mbimi yomi accon par ce que on ndendani makko tandas tan piyomo mbimi mabo noon so fiyama gasi tan mabo heddi ɓe mbarete min mi accata mabo ne fiya jamais darimi hen mbeɗa haɓa e mabɓe ha préfet ari préfet wi kam yomi woppu haala ka mbimi woppata an hoorema so tawi a jaɓani mi ɓennina haala ka Matam préfet noddiɓe wiyoɓe joɓ tugaje ɓe jooɓi tugaje ɗe ni woni noon ɓe mbi kam ɓe noddimi suudu gobi lettel ɓe mbi kam minen noon so tawi a woppani haala ka a joni min jooɓi galle ma gonɗo garage gallam gonɗo garage wona ko ɗum tardi ɗum duuɓi capantati mbiɗa ɗum piyo gas ɓe mbi kam galle ma gonɗo garage o on galle hoore mum min jaggat ɗum a hayti hebde mbimi mbiɓe eyi mbiya bisimilla kono haɗa hebde mo tiiɗi sowona Allah hay goto wadde hebde mo ni woni pellimi nadde politique nanimi politique ko mette saabu Mbaye fiyama sa yi fi ɗum ko politicien ji leegal ngal politicien ala ɗon wonɓe ɗon politicien ji ɓe ɓen ko rokketeɓe kiloji sélia kiloji sukara mbatta ko moƴƴi c' est à dire neɗɗo wiyata bannu mbatta ko moƴƴi kono ɓen kilnaki hay hunde sowona poche uji men min noon on satu min kilnimi tan ko kala mabo memaɗo ko min mema hay baba jong gurdam yallah wiruno yaafo neleni kam garmi Kanel o mboni mbiminama o wimi nani aɗa haaɓe bone mabo mbimi aw o wimino ma gondi otam neni kala ɗo gimmiɗa noddam téléphone jaaden baba jong kadi hokkimi cuusal ɗum woni kamɓe mabɓe ha Mbaye hepti kalis hokka kalis nanmi politique noon min gondumi e mabɓe tandas kadi encore on satu ko PS mbeɗa elde kono noon wona e gongol par ce que mi wonani politicien ko wote ara tan mi wotano elde komi révolutionnaire joni noon gondumi e mabɓe parti PS Abdou Diouf nde ɓe jani am tigui rigui noon hankkadi ha ɓe gallam gonɗo garage o nde ɓe mbi hankkadi mi heɓata ɓe gurti hen yimɓe nayo ɓe gurti hen Aladji Bakary Camara ɓe mbi o wi kañum jeeyi nokku o Aladji Bakary jolmi e garmi ha ɗo e Dakar ñagademo o wi mboni mbiminama o wi mi jeeya min ko Allah ɓuranimi mi jeeya te mi nangtaki hen ɓe gayni ɗum ɓe gurti hen Ama Sylla leegal moon Ama Sylla ronki famde haala ka par ce que sa haala wiyama an jeeyi hunde a anda wona ronkat andude o wi jeehen ha kawren to Amar min jeehi to Amar o wi min kawri toon o wi min won haala mbo wondi adde am ɓe kaali tan dal komi famata mbimi yeyi joni mi faami on duttitimi ya ɓoy ɓe puusi Djiby Gagniguel ɓe mbi Djiby Gagniguel yo wi kañum jeeyi ɗon Djiby Gagniguel komin sehilaɓe min gonno minen jadanno beddanno foof Djiby naati haala he wi kam ne kañum jeeyi ɗon min gori noon ha ɓooyi Malal Assad Tene e Samba Hamad noddi Djiby mbi ɗum ko tooñ a jeeyaɗo ɗo a jeeyaɗo ɓeɗo ne jana e oɗo tan anne kadi aɗa yana hen aɗa poussé ɓe goppi Djiby ɓe paari Samba Turka ha oɗo saaha joni kamne ari ha galle wi kam bondi yarlomi yaafomi komi puusanoɗo e ma mi acci duuɓi capantati ko joni yo acci est ce que heeɓi on galle haɗa meeɗi ɓennude mi heeɓi galle nena mahi nena waɗa jaga jeeyo magasin grossiste mawɗo gonɗo no koye gallam woni voilà bowel gotel ɗon heddi noon mi suwato watguel hay batte kono koye galle he jeeya eyyi min kam banggalam wonko nafmi wuuro ngo kono mi ala moyen on satu mi wona lamɗo mi wona laamiɗo kadi mi wondani e lamɓe par ce que nde harame mabɓe pour gallam o nde gasi tan on satu par ce que hay Tanor Dieng yallah wirumo yaafo ene jeeya e walloɓe ɓe min kay ko Allah wallimi kono mawɓe jantino nde on satu noon gueddumi parti o mbimi tawde woni hen hay ɓe wonɓe lesɓe ɓeɗe haɓa mumen kadi eɓe jogui jaggue dow on satu waji goto ne Kanel ne wiye Mamoudou Abdoul Djim ko on jaggani ɓe on jokkodiri e mabɓe jokkodiri e Tanor
après yalla yurmo mi anda som wuri walla somayi kono kam on ne jeeya hen après on satu noon geddumi paami elde hankadi pellimi wonde Ablaye Bathily wuro ngo fo yi miɗa hammini ɓe wuro he par ce que kamɓe ɓurimi moye kamɓe ɓurimi andede leydi he komi kesso kono noon so woote waɗi ɓe gañomi kono koɓe gañotomi hewani mi hamminiɓe dal ɓe mbaɗi hunde fof mi arta mabbi mi arta par ce que kawde kamɓe wona politique jokkere ɓe mbatta ko politique gañam tumagu politique haare politique heftude politique fiide min mi wondata e ɓen ɗum woni ko woppinimiɓe gonmi poosant o poosant ala ko wawi hebde duuɓi nogas e quelque komi o poosant min Ablaye Bathily wondi ko ɗum pammami nde waɗi on satu 2007 nde forage men boni mi nafi Issa Dia woni seedami majjum kamɓe wuuro ngo kadi koɓe seeɗa ɓe jooɗimi lebbi tati ɓe jarani ndiyam ko politique am waɗi on satu Ablaye Bathily ko ministre de l'hydraulique ko min ñaagui Ablaye Bathily yo ballam forage o ɗuminen Allah waɗi yerode naatdemi bureau makko fo tan kalanmomi haala ka gaynumi Diène Faye noddimo téléphone ne waɗamo félicitation taw waɗama ministre o jam bondi an mate wonko gardorɗa mbimi o yaada haala oɗo haaju keɗɗo e affaire nde on neddi kam mbimi joni ko ɗum ta addimi tan ko ya wallu wuram yara ndiyam o noddi Diène o wi ma neɗɗo mar toon jaami toon kanko e Ablaye Bathily fof mbaɗen doole mabɓe Diène hokki en pompe ne jara 9 millions bagal ngal ko 9 millions jarata ko min ñaagui addi on satu Issa taw suwa wat liggade nelmi mbimi Issa yo ar nawa oto bagage o nawa ɗum hunare jaami to Saydou Sissal on satu mbimi yo rokkam oto hokkami bon gasoil hokkimi bon gasoil kanko Diène Faye o wi kam ɗum fof jarani mami hokki oto mi hokkuma gasoil mi hokkuma chauffeur nawma bagage o nawanimi bagage o Allah waɗi kis sakkeru on satu kañum woni président forage o arani bagage o nayi bagal ngal yimɓe batti yarde machine men kadi paani jaami kadi Ablaye Bathily hokkimi machine ɗi jara 5 millions on kadi machine kadi nawa waɗa e forage kono noon mi wona lamɗo mi ala moye ɗum ɗo mi waɗi ɗum ɗon e wuuro he caggal ɗum noon faade joni politique kam e nder wuuro he ala ko nafi ɗon par ce que eɗen yimɓe meɗen jiiɗi ko hokkede kalis ne weli noon grand yiiɗi ko hokkede kalis min ngala kalis par ce que jooɗiɗo ɗannaki ko joguinoɗa fof aɗa waɗa e affaire uji ha gasi heddi tan kadi ko kadi politique tampinimi ɓuuri doole kadi ɗeftumi doolam fof kadi mbanmi politique kalisam foof mbeɗa waɗa financé tawa yimɓeɓe kadi wona noon mbay yimɓe nunɗani par ce que mbiyata ɓe mbi guel mabel yiiɗi ko ardade min guel ɗo mabel yiiɗi ko ardade min o yiiɗi ko wonde lamɗo wuuro ngo min noon jinnomi wallude wuuro ngo kono wona yidde wonde lamɗo wuuro ngo somi faami so tawi ene woodi bakkat mo mbaɗɗa e Hamadou Gounare wonde mabo nde so tawi wonde bakkat mo mbaɗɓe Hamadou Gounare e wonde mabo nde hen jeeya te aɗa andi kadi ko mabuɓe kadi Hamadou Gounare ko mabuɓe kadi piilata kaɗata mairie to hande komi conseiller municipal simple koɓe goyata koɓe mbiyata boni ko foof komi conseiller municipal tout court mi ala goɗɗum e poste mi ala toon poste par ce que mbinoɓe mbaɗanmi ko commission domanial mbimi ala min mi waɗa commission domanial mbeɗa haɓa e banda men par ce que yande leydi jandi ne hefta ene rokka ɓe yiiɗi ene haɗa ɓe añi mi ala e ɗum gueɗal mi yaafima mbimi mbatta ɗum a wawa sa woni commission domanial tan a jaɓat corruption natade ma ɓe gara ene goya dokka ɗumen tawa jeeya ɓe gara kefta humen ko dokka dal commission domanial nunɗude hen weeɓani kadi surtout so tawino kadi sa woni commission domanial aɗa wawi wadde an tan kono wonɓe mbaddeteɗa ɓe so tawi a salima ɓen mbawi jabde so wonti nawe woote so wotama junggo ma woto so weeyi a teeli a yi gueɗe kewɗe mbeɗa saloɗo Hunare ɗo mi teela min kay mbeɗa wawi haalde no bureau ngo ardi bureau Sénélec o ardi ɗon sornade ala hen hulde ala hen yoko ala hen iɗi ha waddemi ɗum annoncé ko adjoint maire Moussa Sarr min ari bureau makko o wi justement mbeɗa jogorno noddema an koye tugneteɓe he jeyɗa koye watteɓe consulté ɓe jeyɗa Sénélec ari ɗeɗo oɗo saaha fof nen ɗo e diwan men hen e ƴeewa ɗo waɗi poste ene ƴeewa ɗo waɗi bureau Sénélec joni noon
holko mbiɗa hen mbima hane moƴƴi son dañiniɓe boowal noon rokketaki yeete walla loué c'est à dire waɗe contrat so contrat o timmi nokku ko nokku meɗen kala no dañon ɗon ɓe tawa ala jeyɗo ala mo janɗon so won mo janɗon o kadi so wonko ɓe dokki mo janɗon o woda ko rokka o yeeyi mbima o wi par ce que ne yiiɗa horkoƴere ne yiiɗa to ne yiiɗa ga ne yiiɗa ga woni gurɗe fof ne jiiɗi sen calima ɓe nawa ɗum to ɓe nawa ɗum ga wimi ala wata calɗe totteɓe nokku kono yoɓe wadde ko foti wadde ko o yeeyami nani haalama caggal mum Samba Silla on saafu suwata o heɓ probléme hay goto kam ne noddimi o wi kam woɗi mbiminama o wi a nani ko haalte wuuro he ko mbimi ala mi nanani o wi minen de affaire Sénélec ari ɗo e wuuro he ene yiiɗi ƴewanede place kono min donki dañde place mbiwon donki dañde place on saaha noon cikkunomi ko gallamoɓe ƴeewa ɓe meroto soɓe kalini tan mi tottaɓe kono no mbimi place kene woodi mbiwol toon mbimi ngal ɗo boowal kay ko place boowal toroɓe ngal o yala ngal min cuusa memde ɗum mbimi hakkude men e teeti hakkude men bosiyaɓe ladde ne woriya ɓe mbi ala min cuusa memde won jeyɗo ɓe mbimi joni noon hoto daño toon ƴeewe joguiɗo boowal coɗon galle Demba Jeeri padlalnajo o tawde waɗaka hay batte ƴeewe ngal ɗon galle oɗon galle ɓe jeeyon ɓe mbi ala Sénélec dal wi yiiɗi ko nder wuuro imbimi nder wuuro ma toon gegginal galle mbaɗon toon ɓe mbi en mbaɗa réfléchir joni mi ha woni saaha ɓe noddi batu kamɓe foof ɓe mbi joni dal en dañi place o en dañi ɗum holton dispensaire men kiɗɗo o mbimata en jogui kesso mbiye dispensaire o tawde woni en no boowal nen ɗon huɓere nde nena yana huɓere mbaɗeten on magasin nde mbimi magasin kay ɓamtet tan ɓe mbiye joni noon dal min jiiɗi dispensaire fecce Sénélec rokke hen feccere nde feccere yowma nde ne heddo dispensaire par ce que dispensaire koko jogori mahede so mahama dispensaire eggore rokke walla yeeye walla luye rokke yo ɓam quoi rokke mbimi ala ɗum wawa wonde Moussa wi kam on satu Samba Silla ne heeɓi probléme hedditi ko Moussa woni maire Amadou men ga par ce que deuxiéme adjoint kañum haala Demba Diong koɓe mbiyata Demba ko fof Demba ko secrétaire municipal ko administratif kono on wawa wadde wawa hadde joni noon ɓe dokkimo doole foof kono kanko o wawa hadde o wawa wadde ko ma waɗe o rokke o signina o nawana maire walla o nawana préfet walla o nawana gouverneur kono ko on satu ko Moussa Sarr woni ndeyi billugui on woni fofof par ce que kanko jooɗi ɗo on satu joni Sénélec heeɓi mi jiiɓen exactement ko holno heeɓiri ko toon payamami yawno grand on satu noon kanko Moussa ɓe mbi kam Sénélec hokkama ene hokke ɗon mbimi ala wawa hokkede ɗon oɗon dokka ɗon Sénélec wuuro jeeyi on jeeya ko wuuro ngo fof jeeyi nodde wuuro ngo kal noon wuuro ngo haal noon avis mum hol feere jogui hen soɓe jeeyete ɓe jeeye ɓe dokketa kam soɓe mbaɗete contrat ɓe mbadde contrat so contrat mabɓe gasi ɓe jaaha walla so contrat mabɓe gasi soɓe jahani ɓe continue eɓe jooɓa wuuro ngo ɓe mbi ala minen ɗum min kalde mabɓe mbi kamɓe soɓe wonti eɓe jooɓa ɓe jahata ɗum noon min jiiɗa ɓe jaaha ɓe yalta wuuro ngo caggal on joɓata courant mbimi jeehe yoɓe jaa ɓe mbi kadi so poto men yani soɓe tawaɓe ɗon ɓe gimmina so facture men ole jehen jogu hen semme walla ɗo garage lekki Habibou ɗo joni natta wonta ko bureau tan ar facture ma jooɓa mbimi ɗum wona solution ɗum wona haala woni haala ko yoɓe job walla ɓe mbaɗane contrat contrat mabɓe timmi mbatta yobde maadi mabɓe timmi ɓe mbi ala ko ɗum min mbaɗi batu yimɓe fof gooti wuyi ha heddi min goto wonno sali wodde ɗiɗo cali wodde ha ɓooyi janten mabɓe holon Bouna Hammadi Lengue Badiaka calinomo wodde ha ɓooyi duttiti gooti heddi min goto sur 46 conseillé capanɗe nayyo e jeegomo conseillé so an goto sali hatta ɗum ɓennude ɗum woni ɓe ɓennini woni yalte réseaux sociaux ji yalti partout moni fof ne wiya komi contre par ce que haddimi salade komi contre Amadou Kane mbi min wona contre Amadou Kane kanko Allah waɗi maire comme ko noon ittata wattata c' est à dire o haalata koɓe mbaɗi fof ene moƴƴi min mi yiyata ko boni mi wiya ne moƴƴi ko ɗum de woni addimi wiidema mbeɗa andi no ardi ko kamɓe dokki kono wona contrat wona jeygu joni noon sikaɓe wonɓe ladde ɓe ko caggal mum tini cali kala noddimi téléphone kalnimi kamɓene kadi ɓe puɗɗi salade ko nde afete nde nde ɓen gaari gaddi matériel docteur o ko on addaniɓe salade kono wonano docteur o kamɓe koye mabɓe ɓe jaɓino par ce que docteur o wi kañum wondata ɗon e Sénélec e galle he
kadi nde watte nde kadi haalnaka kadi ko ɗon hoɗi ɗon ɓesgu mum hoɗi kañum dal ala hen noddi supérieur makko yo woppu mataw supérieur makko ne rewa dow ɓuura doole noddimo wimo yo ƴettu liggey kono kanko waɗino grève balɗe tati o liggotako on sar noon président meɗen Mamadou Dalla Sakho noddimi téléphone oy kam ko kalmen mbimi ko kalnomi ko kam mi haali ɗum gila ko ɓoyi mi ronki ballo ha ɓe gari ɓe gaddi matériel mabɓe min jaltini kam e haala he ɗum woni noon kadi yimɓe men diaspora en ɓe naate haare he yidde calade Allah waɗi noon en jogui debbo jambaro hono Duguni Sidibé o noddi rewɓe o waɗi ɗumen mobilisé ɓe mbaɗi manifeste ɓe jeehi dispensaire to ɓe mbi ɗum wonata ɗo hande wonata ɗo wat janggo tawde worɓe kuuli kamɓe rewɓe ɓe gari ɓe daari Allah hawre si Samba Sylla certain probléme seeɗa kañum téléphone gendarme aɓe yo gar eɓene kala dispensaire gendarme aɓe gari tawi hay hunde wonani ɗon so wona mbaɗi tekke mabɓe boɗeje manifeste gendarme aɓe mbi kañumen so gandino ɗum ɗo garata par ce que ɗum ɗo manifeste ala ɗo bonande ala ɗo ɓeɗon jogui droit wadde manifeste ni ko ɓeɗo rewɓe gonti jambareɓe wuuro ngo daari mbaɗi grève ɓurɓe suwa worɓe wuuro ngo hay goto woni fof kala kalnaɗo wiya mbondi wondi ko compte mbondi wondi ko compte tawde komi compte mi accat ɗum addi mi accude eyyi probléme o ne weeɓi famde mi famniɓe ɗum e WhatsApp mi haalniɓe mbimi probléme o leɗɗe fof ndewi lawol haydi leegal maɓuɓe manam leɗɗe fof bindugol mumen nde wiya yo makki wi yo miskineɓe balle kam mbiyata bourse familial quota mo wuuro ngo rokkanowo leɗɗe fof bindi quota ji mumen ha timmi aɗani leɗɗe fof mi anda saɗani leegal ma ɓuuri mawnude leɗɗe fof bindi quota ji mumen ha timmi leegal mawɓe paye windude quota mumen au lieu ɓe jooɗo ɓe mbaɗa batu ɓe binda quota o ala wona noon ɓe mbaɗi mi rewata inde waɗɓe ɓe c'est pas la peine ɓen jogui liste ɗe ene jaaha e wuuro he au lieu ɓe jaaha ɓe binda yimɓeɓe ɓe nodda yimɓeɓe kalana ɗumen ala kamɓe jogui liste mabɓe tan galle kaari ko miskino galle kaari ko miskino ɓe mbaɗi ko famille ji mabɓe ha gasi presque ɗo mijotoɗa ɓe mbaɗi ko famille ji mabɓe ha gasi galleji mabɓe galle fof jomum ne jogui ɗon tata nayo joyo galleji kedi ɗi keɓani ɓe hawre mawnen goto ne wiye Abdoul Goudous ne sanki mbiɗa immi ga mbiɗa yeehi toon namdiɓe liste ɗe no mbayi ɓe kollimi liste ɗe mbimi pewani pirte noddum batuɗo galle ɗo mbimi liste ɗe mbaɗama kono pewani yoɗe pirte ɗe pirta ha laaɓi watta no foti waɗirede ni caggal mum min jogui mawɓe ɓurɓe salade mi ɗo leegal ɗo ɓe jotto ko caali jeere aɗa yi caalel gonguel ɗon guel mbiyata guel caalel jeere ɓen ɓe kolli ɗumen liste ɗe ɓen mbi ala liste ɗe yo pirte ɗo ɓe mbaɗɗi e pewani ɓen mbaɗi liste mbaɗani leegal mawɓe ɗe presque ɓe nanni hen politique holɗum kala neɗɗo gondunoɗo e mbondi e politique ɓe mbaɗani ɗum e liste he ɓe gondani am kewani e leegal he wonduɓe am ɓe ɓuuri hewde joni noon an liste ɗe wata famɗude ɗum waɗani liste leegal mawɓe famɗi par ce que wonduɓe am ɓe ɓuuri hewde mbaɗaka hen kala gonɗo am wattake hen joni noon waɗaɓe hen ɓe gondani e am kono ɓen kewani alay saago liste leegal mawɓe hewata ɗum waɗi liste wuuro ngo fof ɓuuri leegal mawɓe liste ɗum ɗo no wiyete kadi affaire ballal ngal bourse familial o bon guila nden ne duuke caggal noddinmiɓe mbimi joni mbaɗe feere tawde ɓeyde goɗɗe gari ɓeyde ndewne lawol kala neɗɗo jeeyaɗo e am yo tinno yo wi anda kam yo salomi beele ne heeƴa hen tawde min wawa nafde ɓe jii nafoore ari nafoore nde kala gonɗo am heɓata yoɓe mbi ɓe gandani am ɗum woni hewɓe jeehi bindoyi moɓe mbi ɗum gonɗa fof wiya ko min komi an gondumi kaari gondumi ɗum woni ɓe hewɓe bindi kam ɓeyda hen nogas e quelque neɗɗo encore wonno ko capanɗe nayo e hunde ɓe gondi capanɗe jeeɗiɗi neɗɗo leegal mabɓe foof ɗum wonno bourse familial he caggal mum ɗeɗo liste garɗe joni ɗe wiya hunare fof heeɓi temedere e quelque yo fecce e nder yimɓe he fecca e nder yimɓe he leegal fof heeɓi quota muɗum leegal mawɓe heeɓi quota mum kono wawa gaynude ko heddi fetta ko winday ko ɗum waɗi noon nde tuusi ɗe gaari wonmo heɓani gaybinde ɗum ha yaaji o leɗɗe fof won mankuɓe won mankiraɓe kono gaybinani aybini ɗum cukalel men gaybinde ɗum ngel cukalel mabo ngel
ngeel wi ko tuuse ngari galle mumen kañum heɓani te tuuse galle mabɓe ɗe ko min wi o on tuuse Alsan Sokhom ceerno Alsan gasaw ɗum ɓe mbi ko chef de quartier min woni chef de quartier leegal mawɓe mbeɗa yettaɓe Allah mbeɗa yettaɓe ɗon kamɓe mbi tawde mette mabɓe keeɓiɓe gueɗe ne pecce mi salima gouvernement hokkani mi gueɗal kamɓe mbaɗi kam chef de quartier leegal ngal so neɗɗo ne weela sone metta ɗum woni ɓe jeehi to Amadou Kane monsieur le maire wi kañum hoore mum ne jinno ɗum wadde pulno haalde waɗi ɗum pouvé jaaɓi yomon chef de quartier leegal ngal joni noon tawde wonen ko min woni chef de quartier leegal kala ko waɗi ko min ɓe goytorto on saato noon kanko cuulel ngel ɓe mbi o fotano haalde e WhatsApp wonde henna feccere nde fotani o fonno ko noddemo haalnami walla o nodda heeɗɓe feccere ɓe o haalna ɗumen ma famnumo bon te kanko addinimo wiide galle mabɓe won keɓɗo kanko heɓani on ko min waɗi yo heeb ko waɗi min wi yo on heeb wiya ko leegal foof joom wuuro mum chef de quartier mum almami muɗum e notable minen min ngala almami jama jeere andi juma ko leegal mabɓe woni kono ko toroɓe julnata toroɓe noon julnowo ko leegal toroɓe jeeya yo feccere makko waɗa leegal toroɓe Mamadou Yaya Dia feccere makko waɗa ko leegal toroɓe